awa haray tem o video do ko juutami woni wolde ɓayru ɗon andi min ko on ɗum haqqille anden jaɓi ko ɗum haqqille anden tawti en yii video kongol wattangol video oustaz Alhussein Ba Dakar hino jaalo kongol fewgol kono woni tun si goɗɗo añima hay amuɗa e fetere ko wiyata a wiccimo nduggu ma loope a wiccimo loope ma waɗimo nduggu sinano kongol ngol no yewtira noon hingol feewi ella wala e kongol ngol ndara anni e goɗɗo kongol ngol aybina goɗɗo kongol ngol wi'a wata goɗɗo waɗu jawdi mum ko faala kongol ngol gaña hay ko jonnugol tu yande moƴƴere ko tanjini kon kañum e yurnagol mum bindi e yangi mum e faamuji mum ha ɗum ɗo ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude weeɓitana ɗum jama on kala hoore malande ɗo andi ɓe wiya nooru malandu ko hoore malande fuɗata yiwɗo ɗum faami ɗum ƴetti gollitiri haray vraiment ko ɗum ɗo woni ko ɓuri e moƴƴude ko ɗum ɓe weeɓiti na fiita goɗɗo yahu umra mata yahu ñande o umra sino faala ko fiitu yiwgol ɓayru kamɓe ɓe hawkagago ɓe hawkaka maɓɓe pita ɓe hawka lagine ɓe hawka fuuta sondowoɓe ga ɓe jindude ɓe suti tampereji jama on e ɓilla on e sonjaji ɗi fof ɓe suti e ɗum ɗo fof e yurnagol bindi fof kadi e ndaari ɓe holli feere ha mo sembinta nden fiitun an ɗayida heɓirde kokku hana yaltude gusa ɗum hana yaltude wikko ɗum yewta kadi tawata menen jooma haqqil kala marɗo haqqil faama e kisan ko kaari kisa wonɗa sappani ko hanuno a won tigi masa ɓete hara hay jooma haqqil ko so miijitige moƴƴa ha eskinande yewtere ɗaɓe woni ruttude kono marɗo haqqil ko fandi seeɗa weɗo todina hey ko ɓeɗaɓe woni ruttude haray vraiment kongol Oustaz Alhussein ngo hingol feewi hingol yooɗi o pellet alana on menen ɗo gandi minen e Mamma Samba Mamum ɗo e ko wona kanko e kala yiɗuɓe Fuuta yiɗi jama Fuuta faalaɓe yo Fuuta arte yo heew menen fof ko ɗen haqqille ɗon mi yarata ɗum sikke wo ala ko ɗon min jettata ko ɗon min jogitoto amma o ma ko ɓeeɗa kadi Oustaz Zaibou ma kon no feewi ma kon no selli ko woni tun hitande kala umra minen min wasiyota ko ɗum hay goto min wasiyota ko ɗum hay goto onon son pooɗa yimɓe sensibilise yimɓe noddon ɓe ɗum ɗon murado minen min tawtata on e ngol ɗon laaw min tawtata on naɓugo sappo ñande o hitande kala makka min tawtata on waɓutu goto ka suudu kaaba ɗon no ɓuuri waɓutuji guluje temeɗere ɗum ɗon ko onon jangi ɗum faami ɗum jaɓi ɗum minen min yi e bindi kono noon min jaɓata ɓay na ko woni e bindi kon fof kadi selli na ko winda arabu kon kadi fof selli wona ko ukkaka diina kon fof kadi woni gonga penale boynota ka ton haray menen ɗum ɗon min wata jaɓude ɗum haray ko gongam ɗo mari intérêt mum ba ngala intérêt mum ba salli ala Muhammad ko menen tun komin mari komin wiya menen sukaɓe ɓenduɓe yiwɓe ko woni yiwde ko ay mi yire Cheikh Timbo Bari kadi Amérique ko yewti ko haray menen ko Oustaz Alhussein maagi ko me wonani ngon sengo ɗum ha laakara ko ɗum e wona ha laakara kadi kala ɓe wonɓe yiwde vidéo ji ka puutoji tuweeri nde umra fayda hewti nde ɓe waynodira ɗo wo ka suumay ɗo puutoji no laylayta partage ɗum holla fierté mene wona men fier ɗum ɗon de ko hono woni fier ɗum mene wona men fier ɗum andi kon waɗayno min wona fier ay ɓe mi fottuɓe ɗon ɓe waɗa clinique ɗo tawata haɗay ɗo kala ɓiɗɗo pullo dogogol yaha Dakar tawata ko sénégalais ɓe dogata raga ñamdo minen si ɓe waɗi ɗum minen mi wona fier maɓɓe sina ɗum men sali aray ɗum konko ɓe yehi ɗon ɓe waɗi ɗon mi ala nafoore ɗum mi heɓata nafoore ɗum hay ɓiɗɗo maɓɓe ala nafoore ɗum si wona ara ɓe fawa fondujude Allah waɗu barke kumbikku an Allah fewnumo wallumo hay ɓeygu maɓɓe hay goto ala e pro hunde geɓalle ɗum kamɓe tu e kono noon ko Oustaz Alhussein maaki kon ɗum no mofti moƴƴereji ɗi goɗɗo anda on to hatti goɗɗo andata kadi on to ndi hattoyta ittangol bani adama joni si tawi ko gonga awa fontenguro an ndaren fi ko Allah yewti hajju e umra e ndaren ko Allah yewti fi wallugol bani adama ittugol mo e ande ittugol miskino e tampere ndare
ndare fonten qur'ana yaren ko fi hajji umra ko jelu yewta ndaren fi ko Allah yewti ila makka nelaado no makka de Allah no wola fi miskin hari be makka hajju non fu dawolede ko yewti fi hajji umra fo ko madina suratul baqara no yewti fi hajju yehen suratul hajj no yewti fi hajju e ayaje seeda e ali imran walillahi ala nasi hijjul bait man istata ilayhi sabila ko di pete hali fi hajju fontu qur'an simoje makka yankoje de ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا انا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا كون هيكيرون فوقاهم الله سر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا hareko sazalu sayni ucci donko ko hondum kadi be hollan mi to tangini ko ande anango wonbe yawde dum be bayru sibe wangade awayno men do ka suudu kaaba labbaika allahumma labbaika sibe wadde dawa awayno men do de ka suudu kaaba dum do foko anango yimbe be ma awayno men ka fello do ndare do awayno men ka berde baqiya do meden ka berde uhudi do hino fello uhudi hino men telen do hino safa do hino marwa dum do foko anangol don jotana on be handa ko ni ka berde monko ko to yow ko Allah taw yon ala fus parce que c'est ndari ko nun Allah wi wa atimul hajja wal umrata lillahi wa atimul hajja wal umrata ko lillahi wiya nadu ko meden telen do dey meden telenga wa atimul hajja timmine hajjo wal umrata umra on fi hombo fi mingiro fulbe mi yigu oy fi polio andu la ko lillahi fi Allah de wiya timmine hajju timmino umra wada non Allah kadu woni ko wasiya harayta polémique wona to dum menen den tobbere don eden baw sazalu sey e kadi non mi lando landal hidon andi pullo futa etto 50 million don andi on 50 million so da nyameteji yo way auto adda ka village mabbe sendi tan jama mun don andi on min ko landal petu gotal mi landi hidon andi on menen mede mari marbe aldube waawbe wadde dum kono men yata ngala yide ene ka monton mi lando ngallanda hidon andi on pullo ito 50 million ma 40 million chogu umra ma hayso na chogu umra mbudi njani nyameteji durudi ara okora yimbe mumbe fi suma yeno sati ombuduma don andi dum ono si don andi min mi anda onde do ko si di ONG jande futa kamen ONG walli jama labe do sengo maun kamariam toure e ko wana bedo sifa mene wi'abe jonnindire juude mo beyo ndaro don ko ibo 50 mi sammi soden sukka nabanen kawrabe memme mene musidangal awandaren do lewru kala mo be walli munde kar fi suma yewtoyi ko wadanen jama men ko sifa dum do kono min ton yo mi ƴettuɗo 50 million wona zakka wona yarirde umra wona goɗɗum go mi sooda ɗo maaro mi jooɗo mi waɗa kaydi mi ɗawi miɗo anndi kame yimɓe an tampuɓe ɓen mi marka fop kaari en ɗa saku ɗiɗi maaro saku sukkar saku basalle bidon nebban ture bidon nebban tiga pomme de terre boreru mayonnaise sardine carton ɗum ɗo naba wiya kama e pip la ilaha illallah libana dum goddo suma eno sati angi yawdo umra don compare ka Allah subhanallahi harale ko goto goy wadanda dum saku maro surtout ça wati don 500 000 la ilaha illallah allez c'est fini ko c'est fini ele Allah no yamirenu anane bena ha go do tanta yimbe tamba ko no Allah wolanta dum sondo
wa jule nyibe julde itte zakka nyibe julde nyammine itte sadaka kondu najon sagara hari men julata men nyamminta goddo de jangana yendo suratul fajr kako suratul balad wa ma adraka mal aqaba taredo est-ce que vi haju no wolado est-ce que vi julde no wola zame du wola kado wa ma adraka kondu andi ma mal aqaba ko wiete agaba ko fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masqaba yatiman za maqraba aw miskinan za maqraba qur'ana ala ko podi enen jullo siona e nyammingol tambito de mo ala tay no nganga wi no yalla no ko hala kefera kuno ndare suratu yas anutimu man law yasha Allahu at'ama inantum illa fi dalalin mubin enene men nyammina on neddo hadisi Allah no faala nyammina mo ka haji kere ko menen tagi mo inshallah faala nyammi kere ko do no wawi nyamminde dum fo ni ko haala heferabe no bandrabe so nganda kere an ko mbawdi maw ko mbawdi maw ko amenen si tawi on jabi ko jawde mo silo faala nyando e umra c'est votre liberté ko haaju mon non kono men me wonta fier dum hande ni jango so wadi clinique do jama on fo wawa nyawnade do on va dire on est fier de vous so wadi do plantation mo 1000 hectares tunno nafude jama futa on est fier de vous so wadi do gesele mawde karrewbe ara golla e sukabe on est fier de vous kala ko wadon do tawata na on tu nyamata tono nafay on nafa jama o dibbe on est fier de vous abade ça so njuli do ha jango yi tinde monde yuli non s'en fout est-ce que dum ko haccati amen no men no haaju amen no si fala nyande do makka nyande o nyande si o fala men yahe hodo makka to est-ce que dum no haaju ko haaju amen non s'en fout de ça e dum dara men hande dara men jango on va on dit e menen ko si o zakka jawle dalla wono jonnude so ndara ino planji yaltino sukabe nge pauvreté on me vient on est fier car vraiment kambe hitande kala be yaltina 1 milliard zakka kono sukabe sappo mo be hendo to 100 millions ko financera projet ji mun on est fier de vous hitande kala sappo makka ko hajjata menu si babandra golo ne makko hay ko nyama ala kaw makko ko finance gol na babe makka birdi fenande ta hay so ko sa ko marada kamali bane be wadata ko no be wakili dabbugol tobbe indemi nabi jajang nabi nena nabi soro mi nabi bedo e bedo mo samfude so menen wana dum mi nyamata menen qur'ana no yoni men ko frapa men goyi qur'ana yoni ko yeto men ko dum wadete yaccete goyi ayo wana onon fi Allah no ko laabugol den no wata argumentude hunde ko min jabata fayro dayna tami qur'ana no wali ko nde wadande barki ko wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazala ko fopno wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazala ko gonga kande cippori ko sabu gonga cippini de kadi mere mbawa qur'ana haray ko dum bandrabe haray sakite muradu mojuru kongol ustad Al-Hussein Badaka badon dum e application ji on yey dum nafay be ngureji din be wonbe jonnoyde jawle ben andaray do ay kalan do ko saudi en be jasi on forage wondo leydo ya yehi kan kundara hodo ngo yawda o saudi en be no jasi forage ji de jindude afrique ga jasa forage tawata non no jettude de milliards naba non beto baybe tawa odon kon tafen on ala hakkille modje be jetta dum be adda ga be wada halay ko hajju o woni farilla fowno andi dum hadisaaji no ari ko tesi dum labbini mawbe amen seppuno yehi makka min soroan manta soroanga nene ala jisaga ko makka tombe may fewndole be yahayno dum hari ko terenje yahete yahado yara tagi yaadu leydi ha sudan to ambar ko raka laade don nato ya saudi kono ko tombe lutti soro ambe fe imbe do Ceerno Alpha Omar baba e mabbe ala jisaga en ko makka to woni ko feedi tawi ko wakkilare jihadiji mawdi Allah wadi baaci bibbe baaci no ngaloji kadi haray dum yaadu makka ko de wotere farilla umra kadi sordigi wadi haybinde wotere ko no ande kadi ko no birdi
kadi no men mo yetta ko men goy Allah no yeti men kadi fi yahobe makka ben goy Allah no yeti men anniyeji didi ko nabude be makka goy kero sikude men anda Allah ko yeti men ko yoni haccati amen ala ya anniyeji ko fibudo ma kon fiba kono non Allah no yeti men goddum ko do men jogiti basiradi qur'an do mi do hunji ko non fonta yon qur'an deftere nden no tafsir do dare do suratul baqara kallanno de ga ni Allah no yeti men fi programme ji wonbe yaade makka be na fo de woni yawde fi mo ngol fi yo mo yandu kadi Allah wadi video ji bu yalti do baleji ko woni wadde ton mere yide fo dum don kadi labani men poy ko alqur'ana kadi wi men kon tay ko no woniri alqur'ana ko wi kon tay ko no woniri Allah dali wa minnun no mabbe kambe haybe makka ben man yaqulu bembe no wiya sibe yehi makka rabbana kayo joma amen atina okumen fi dunya ka aduna do be yahabe daro ka suudu ka ba wobbe mabbe si hewti makka mi fenan taw ka be fuddi tunude ya Allah fulus be daro be fewta suudu ka ban Allah fulus Allah jawdi habe arta si wonande be jula waktuji di joy mande be wada tawafu labbay kan si be gayni dum ko Allah jawdi fulus ya Allah Allah na yeti men fa minan nasi no yimbe be man yaqulu bembe no wiya sibe yehi makka rabbana ko ayo joma me atina ko men fi dunya ka aduna do jawdi e bibbe e laamu e jaawu e teddungal e bantal e kisiye Allah o kormen jawdi laamu wa ma lahu alana'un fil akhirati kal akhirah min khalaqin qabla al janna parce que honnum fa dunya ko aduna o hammu kanko ko dum tumma pino ko himme e joni non kadi o yetike men no yahobe makka be wowla be goddum ko e jaka hayben kadi aduna on be bugora baawgol ko be faminan tendo ko aduna on hitta maduma wa minnun yahobe makka ben kadi man yaqulu bembe no wiya rabbana kayo joma amen atina okumen fi dunya ka jasungel do aduna do okumen do hasanatan mojjere dey jawdi on e be ngure wadande barke e portal be ngure e galleji e sonnabe toftibe e barkiji Allah aduna on dey kadi okumen dum wada be barki be mbuisi ko do burata dorde ton rabbana atina fid dunya hasan kadi be yegita tala akhara be na fil akhirati kal akhara hasanatan ton kadi o kamen aljanna waqina danda men azaban nari letteyiti joni non ulaika be wi'ay be rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan waqina azaban nari ulaika be do dai lahum no wodani be nasibun gabal mimma kasabu e konko be fagditi onko be golli be marike balle dum dey Allah yogoyebe wallahu Allah non sariul hisabi Allah ko yawdo hasbore o hasbayta ko makko ngum foppo nyaawaybe e der 12 heures de temps 6 heures à 12 heures hara o yobi mo be ko golli tawata o toñaali ay e go hara dum do Allah no holli si karamo gojo yalti do toddagol bayren tawama e zamanu téléphone zamanu fitina hara holla ko sappa ko lannieji yimbe be mo be andi kon yobi anniye ko woni tunko kon digi ata kon wawlata o video dom jodi ken wadi mo do o wana fiya mi wadi o de yes ene simi yehi makka fer iblisa ma sonko ma hollugol wi ali umra e ko gongol na bi ko kono baytu Allah burte wallu minari wata umra ya hedai nanno be wol minari wata umra ya hedai ko woni tun ni uri moƴƴude marɓe hakkilɓe menen sukaɓe fuutaɓe men faami amma jooma agence ji en ɓe famata ɗum haray noon kala ko yiɗon ko aduna ɗo hay ɓe jokkuɓe dina taw lando koye ɗum ɓe wurata ko business anga acciti fo wiyan ka deftere Allah nden kaka deftere Allah don nyamata bayna kaaje nyamata ko fo goddo acciti kala ko jokki min ko jannugol ngol ko don on tigi nyamata goddo acciti ko jokki fo wi min mi janna lekkol ko don on tigi nyamata
ara idara gol aybina wiya yimbe ben ko business be wadi kadina sibe subi ke dum golle ko yo Allah wallube tum faabobe tum harana fi dum don tum be jokki harana fi aduna on tuyo marsudi tawata ko laakhara on be buri jortade ko la jannugol mabbe faybe ko laakhara be buri dabbude wallugo yimbe no yara umra yara hajju priorité mabbe on ko laakhara o woni tigi tigi tawa be wata huwondirde e goddo be jannata payku be nabat walla ta goddo heba visa ma passeport dum do no yara umra ma hajju si wona e der dum be dabba laakhara mabbe ko dum non dus be wadi dum do ngara be mali kono koy dum be wurata de nan de koy dum do be wawata wurude ko faabo tobe si be jetti fo be wadani aduna kono moni on hebora tun kam si pay kum adali ko halda ko lewru ko jangata don an kadi ari fi visa ko 3 umma fa Allah yade ko 35 millions hay 10000 mankilon be duitata e tawale be andi be hebi ko ami si tay ko 35 millions e gayni regulande ma fo apo cike calation be jetta million no be nadi do on wada dépense ka be ngure be da ora hara ko ender dum la khara on da borte nder dum on taja tokka on don ka be wura tan be da ora don aljanna mabbe on ara be mali si be wada ali dum ara be perdi c'est tout si tay ko fitu ngadu ara be perdi ça c'est clair si tay non be da ori la khara on moya ko la khara on be buri jortade ko dum be wadi yeso fitu si aduna hebori ke don ella bo ala ara kasi ara be mali ara ko dum men salminion Allah be di jam anjarama vraiment on veut aussi des usines au Fouta pas seulement des mosquées menen ko mosquée 2 milliards 1 milliard 500 3 milliards menen nonga me de mari hay julde de 30 milliards que ça soit clair gonga non buino do kuna mbodi mabe be fala o be wadata fala o be wadu menen non ko me mari ko me wawla ko urata nafude ko dum men sapoto ko battinta ngurnanji yimbe ben ko julide wotere Fouta do hebbina inde wakutu ala jamais den ala Fouta Jallo hay cae dengo les grandes villes tellement que juliraji no sukki hay wotere nde wakutu hewata ala ko si aden hormora do mawdo feƴƴini anda juliraji kaw jula wo hewa surtout ijo nder Fouta nder on ko fuka ka bowe wona yae hay ka sare do ala ka julide sakko wi mondari ngurnanji yimbe ben ko buri moƴƴude o impact ngurnan jama o rien que ça kala waddo dum wanda ko taweta moƴƴere impact ngurna yimbe kari no hebirde sabu ami kari no hebirde dépense ka be nguri mo sabu ami sari kari no wurirnirde biddo makko sabu tawa ko fandi wo wona be alluɓe ha temedere yimbe hebay direct fe mabbe sabu impact ji ko be wadi temedere wonki julbe hebay direct fe mabbe tawa indirect on kan no buri 500 ma 1000 personnes no buri 500 a 1000 personnes wonki tawa ta nyama be sabu mabbe kam ko si tayi ko ni o wuriri on ko wada do barki kero sikku do yaadu mo umra ma yaadu hajju dum no holli do wada barki menen ko mi andi barki wona fi da banti suudu barki fo ko kala impact do ngurnan tagge fongo positivement kadi bandra positivement andi ti ala yimbe no wurinde hebude ko nyama ko fekkini ko surora tawa ko sabu ma an Allah wa isabu ko du yete barki ko du woni barki afia yedo umra ma go dum da wada ba sama da banti do curingi duma holli da wada barki same ko njelo woni hebude travers de toi en kadi ko njelo be woni fagude ko be woni hebirde ma ko vraiment si tawi Allah arsikima an hida e dum non wata jibo wata landi to fes anduka parking do wada do barki da mari magasinji da mari place da hoynani jamaa da mari plantation da mari pharmacie da mari clinique hida tonni yimbe gol da yobude be ko timi hida yurminibe hida jotanibe sibe nawni tawata ala awalli tot himbe ben ko gawadi dum ngawani barkidan kono barde sa jemma fofa la darato jula nyande o da makka
hora isa fala nyande onyan dum ko haaju mano menen dum nawajo amen dum ko antunda dum redi ustaz malal do be tesi hunde vraiment ça m'a frappé la tête benen hore sumay wo dum non ko akune men e Allah fayda dum si wona goto hande jama on nelday jama mon ko horira kono sumay fof ala impact de da hori jonnon nelaado joni ko société do no wodi tampuɓe ara onon on eta e muɗo ono marde ɓe jonnon ɓe alaɓe kamɓe kadi si ɓe heeɓi ɗon ɓe eta ɗon ɓe luttina goɗɗum ko ɓe feƴƴinira ɓe jonnaya kamɓe kadi ɓurɗo ɓe tampuɗe yara non ha jaa ɓe ñaare ko ɗum fanda e zakatul fitre par ce que ɗum ɗa ko an tum battina e goto awa joni noon a hoori lewru battin kadi e yimɓe ɓe nafu yimɓe ɓe haɗa vraiment nafugol jama on ko ɗum woni diina ka tigi tigi hakkude en Allah ko ɗum woni tigi tigi o billahi wallahi ɗum tigi tigi limanu ngu gondinal ngal gondingol Allah gondina ñalande darga e golle moƴƴe ha ko ɗum woni tigi tigi on de haade gondingol ñalande dargal golla ko moƴƴi ko hoolo Allah ko ɗi woni tigi tigi de ko ɗi ɓuri mawnude nani hoolagol Allah hoolo ñalande dargal golla ko moƴƴi ko ɗum qur'ana ala filli nani ken ɗum dolle innal lazina amanu wa amilu salihat haray ɗum no fillinna ñalande gondingol Allah kan e ñalande dargal e gollugol ko moƴƴi ɗi qur'ana no tappi ɗum ha ɗanni haray ɗum gollugol non ko moƴƴi ko honɗum ɗa jooɗagol ɗo subhanallah no moƴƴi alhamdulillah no moƴƴi jangugol qur'ana no moƴƴi kono noon immagol gollitira ko nde wi kon ko ɗum ɓuri moƴƴude ɓayru nde ɗo waɗe ko moƴƴi ko ni warraton imme walle yimɓe ɓen sogge jama on e moƴƴere nodde ɓe ko moƴƴi ko waɗe moƴƴere nden waɗe ko moƴƴe komi tagi ko haɗay ko ɗum ɓantoraɓe nani on jarama min acciti on. Chaque village doit avoir son usine pour transformer les produits agricoles, piment, tomates, etc. Merci, monsieur Ouri Barki. Ɓe faminan den ɗum ɗon woɓɓe maɓɓe no jonde argument ji se wona kankala ɓe yakura onon jama kankala ɓe no mari courant koɗoli buyi mamum ɗo no mari courant pore daka hay minisie ɓe ɓen ko courant ɓe sécurité même dans les secteurs de pore daka ya courant comme kolla e ko wona ɗum kolla noon kamɓe yiɓe gollude yiɓe moƴƴinde dungueje fi juuri yiɓe produise de juuri fo ɗum e koɗoli men ni hande courant no leydi nin alhamdulillah no tabiti e ɗum noon sinke easy transformation woy tokoso ndaare ko komin fokkintinɗo ndaare ɗum ɗo si yaaji no ɗum woni nafirde yimɓe ndaare si ɗum ɗo ɗuuɗi ndaare si ɗum ɗo juɓɓodirama joni ɗum ɗo vraiment ko ɗum ɗo woni gurdam ko ɗum woni moƴƴere wona ko famina ɗen kon ko ɗum ɗo woni moƴƴere. Tour de Guinée 224 awa si jaɓi min noon miɗo yimmade juulugo awa bisimilla ma. Allo, assalamu alaikum. Alaikum salam. Nala to Bengure. Yettude Allah. En fait, na fiya ko yewtere nden ɗo ko nañande mi yettike ɗo mi noddima ha mi ronki ka numéro ji ma WhatsApp. Mi waɗi ko mi wonnoma signalude ko woni urgent kono watama haalande ka live o par ce que koko feyti compte ma Wave on. Ko waɗɗa e mo ga wattana liila. Joni so tawi a coupi live ma on. Ɗawelan andinde ko numéro homo mi watama noddude mi signalama ɗum ɗo vite fait. 627 ko min to ok habbo mi ƴetta numéro 627